Bimi pewjenon bintoyam pewjenon bimi pewjenon jamanuji meden ko pewjantedi ko jamanuji meden ko pewjantedi bimi pewjenon Seydi Tall pewjenon jamanuji meden ko pewjantedi ko jamanuji meden ko pewjantedi bimi pewjenon bintoyam pewjenon bimi pewjenon jamanuji meden ko pewjantedi ko jamanuji meden ko pewjantedi bimi pewjenon Seydi Tall pewjenon jamanuji meden ko pewjantedi ko jamanuji meden ko pewjantedi Seydi Tall lam toro buru gede debbo torodo a salminama ha tay nak dara du yomo Omar tay dara du yomo ko émotion nangimo wonno hande jamma o ko jamma weltare sabu kaaliɗumo Baaba Maal ko cukalel nehingel so dañi programme o waɗi Binta Tall marraine o waɗi ko foti wadde o waɗi kadi to foti wadde o waɗi kadi poɗɗo waɗanede woni Binta Tall par ce que ko debbo moƴƴo debbo dariɗo debbo labɗo reedu daraniɗo leñol baɗɗo kadi hunde nde ganduɗa leñol ngol foof yii ko waɗi ko e nder leñol pulɓe hande noon min gummima Dakar min gari ɗo e semme son belama mbiyon Baykan ari walla mbiyon Hammadi Ka ari ko kalɗon foof ne ɓenna oɗo yaadi e chéri boyam machallah gajjatu ndeysan mi tampinima noon e série ɗi kono joni min belditi jamma o noon ko ni tan wayata par ce que kaaliɗumo Baaba Maal foti noon neɗɗo no poɗɗa jamma ñalawma ma ko noon fotata amin ñaago Allah tan yo Allah wat sutura fandare nde yo Allah yettin ɗum kadi en beltima en ji jamma hanki o no wayi ko hande noon ɓurata welde Mamma Samba en nan ɗo henne en nani la voix d'or Coumba Gaye Tamba machallah tubar fakalla bandiraɓe foof nani Binta oto wayi neɗɗo no poɗɗa ñalawma ma ko noon fotata a waɗino jamma ravin yimɓe foof pawi hen guite mumen ɓe jii no wayi a ari ɗo hande kadi yimɓe jii no wayi donc koyma yo Allah junnu gurdam ma moƴƴine battane ma ko waɗi ko foof alhamdulillahi rabbil alamin Allah en calmini bandiraɓe ɓe kadi en jetti dendagal kala ɓi semmenajo debbo e gorko suka e mawɗo en jetti oɗo debbo toroɗo joom saaha joom gueɗal joom lasli ɓi inne ande won noon ɓe mbi yawma aleyna yawma alana goto ha mi waɗimo ala saaha kono ha mi ɓuuri warde ko dañɗo saaha mo dañani haltoɓe saaha Allah rokkima saaha maɗa saaha ma bonani jamanu ma mettani sa lelima aɗa ɗano saabu mbalta ko caggal joom galle maɗa kala ko gummaniɗa caggal Allah e nelaɗo muɗum aɗa wonde barke jinnaɓe aɗa wonde duwaw jinnaɓe aɗa wonde duwaw joom galle hande aduna foof ala majjuɗo Binta Tall wona duuɓi wona doole wona darde ko barke e duwaw e teddugal ngal Allah fawi dow maɗa Binta ka moƴƴo Binta ka dimo Binta ka garme kene wona hande duuɓi nogas ko gandodirɗen komi bambaɗo ma himɓe fof kadi ne gandi hakkude meɗen cekilagal noon so juuti ɓooyi Allah ina wela kono gonga ina tawa hakkude dimo e noon e ñeeño ko funti woni ɗon wawa jabde funti o sona ɓi dimo tedduɗo mbaɗo no mbaɗa ni debbo toroɗo ma kange makko coggal gay dimari billal birama jini rabbi ngo wasira he gaari tan kodda Adama Aïssa Elimane Siré Samba Dembali Moutal Tall to halwar koɗo subaka joom wuuro nangue e hoore sa yettama Tall a woni ɓi fuutanke namdata so tawi aɗa jogui gueɗal sago guiɗo e saggañ fof yo Allah rokke sago maɗa aɗa arde délégation timmuɗo ummade guila Dakaru won noon saɗa hokka teddugal
hokku ganduɗo teddugal dokka bawanɗo teddugal dokka kadi kanduɗo e teddugal aɗa mérite ko dokkeɗa ko ummade guila Dakaru lawol ngol e musde e hamnade e mettude fof ndimagu ma ngu wawi ɗum kala ɗo bande nodduma aɗa noto ɗum ɗo ma gas ha laaɓa mbaɗa heewi wiide temedere million compte banque ñalande moƴƴere wawi ɗum sa waɗi ɗo million ma gas kon nde ñalande wonta yejjiri ha baɗa sa waɗi ɗo milliard ma gas kon nde ñalande wonta yejjiri sa waɗi ɗo ujunere ma gas nde ñalande wonta yejjiri amin ñaago Allah noon ya ɓoy dañde hono ɗeɗo ñalaɗe ya barke rasulu Allah jarama on jarama o ko nena galle debbo Gafou Gueye ñaarowal Sare Siré Lamine Bowel Thiakane o ko Coumba Gaye Tamba mbiyamo Voix d'Or